Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah en juulima Hammadou Thioubaɗo ɓuuɗo windere en jettijinna men en juurima papa men Wassila men Nourdine Hammad Aliou en dewre makko en juurima ɗon dendagal seremɓe Fuutankoɓe kala en jetti Allah haade hande nde hokki en cellal hokki en coftal ha garɗen jornaɗo e bandiraɓe jonde mabɓe no gowɗen joɗanade ɓe kala saaha taw ko émission mabɓe pattam lawma émission mo ganduɗa e spécial pour rewɓe émission debbo Africa taw ko ɓinguel moon baadiragel moɗon bandiragel moɗon Dewel Sali Dia debbo mo Agname Liduɓe Lidou Bane Boudi sipa toreɓe sippata jamli hewi waɗan ɗon eɗen hande kadi cawdirɗo e bandiraɗo debbo taw ko debbo Fuutangue taw ko debbo kadi debbo Africa tigui notiɗo tigui inde muɗum en wiye Hadiba Habiba taw ko debbo mo Guédé Santhié eɗen bismamoɗo bisimilla ma Habi e plateau meɗen debbo Africa bani Sali Salimata Dia ko salminde heɗiyankoɓe a yaw haalirde Pindi TV ko weltade aussi invitation mo mbaɗɗa kamo ko teddungal donc Allah jarama on jarama e aussi salminde juurade kilifaɓe diine ɓe e kilifaɓe aada ɓe yeɓoɓe men ɓe e nder Sénégal kadi e weltanade aussi responsable uji Pindi TV foof e gardirɗo mo hono babam Abou Samba Diow Allah jarama jarama Seydi Ba ko ɗon tigui dewre hen calminen ardiɓe galle ɓe woni bandiraɓe gorko Dawoudou Moussa Dia ko noon tigui mawni ko Harou Moussa Dia ha tour Burkina Faso directeur général Kawoba Samba Diow ko salminama juurama e dewre makko en calmini personnel Pindi kadi enen gandi kadi sen jooɗima ɗo kadi image uji ɗi dewi lawol sonmo rewi lawol ko Allah e technicien uji meɗen jogini hen hande kabir ɗe ko nde Fatou Massale ene wonde e Dak en calminmaɓe en juurimamaɓe Habiba Gaga debbo mo Guédé Santhié eɗen gandi ka deuxiéme adjointe maire mo Guédé Santhié kon kadi ka ingénieur mbawi andude seeɗa parcours ma hol Habiba beele ko Guédé jibineɗa toon nawɗa beele ko toon jamuɗa eyyi mbani Sali ko weltade aussi hono question ŋaji ɗiɗo walla namde ɗeɗo mo namdiɗa kam e parcours am haalde hoore mum noon weeɓani kono min eto tan mbaɗen seeɗa tan résumé hol gonɗo enen min mbitemi ko Habiba jeeyami e jibinami ko gue wuuro men wiyetengo Guédé Santhié dans le département de Podor toon janggumi ha kemmi mataw ko wiyete ko CFE jaami jum kemmi BFM gummim ɗon paami dar kemmi Bat garmi ɗo e wuuro men ngo ɗo Dakar wuuro laami wiyangore Sénégal e no garmi ɗeɗo banmi option ko gestion de l' environnement hono école nationale d' économie appliquée woni NEA mo Sénégal donc ko parcours am jangde kam formation am komi ingénieur en gestion de l' environnement ko ɗum woni formation am no parmi nde toonete quand même mi heeɓi wadde stage uji partout ha garmi to wiyeteɗo ENDA tiers monde ko toon puɗɗimi liggade e comme étant chargé de programme a ENDA ene garmide toon ENDA pronat nder ENDA tiers monde entité biyeteɗo pronat o ko toon liggotonomi comme étant responsable des programmes genre et autonomisation des femmes woni kalko fate ko potodiral debbo e gorko e aussi kalko wallita rewɓe e nder gonka mumen ko min joguino ɗum toonete eyyi mi woni toon ma won duuɓi sappo mbe liggoy e nder oɗon fannu kono no garmide toon wonno gueɗe rewɓe ene kamɓe ɓe liggoto ko fate taaride ko fate ndema celluko e ndumika mais min kam gueɗe rewɓe ɓe ɓuuri kam hen wadde ɓuuri kam hen ɓuurmi softude donc nder hen no tabbami nde tottami on programme jahannomi tan ko mbeɗe wallodira e rewɓe e nder région ŋaji ɗi mo Sénégal mais surtout dans le département de Podor e nder hen jaami en mbi ɗum ɗo ni ene aɗa yiɗi ɗum donc ɓeydoymi jangdam comme étant experte en genre woni genre égalité homme femme mi yeehi ɗo yeteme caggal leydi janggomi ɗum toon no gartumi nde kadi ɓeydimi liggade henede mbeɗa heɓla hen rewɓe mbeɗa yaada hen e rewɓe mbeɗa wallodira hen rewɓe hano mbawa ƴellidde gonka mumen gonka mumen haɗo ma yettoyaade toon a tant que suka debbo jibinaɗo Fouta ene mawni Fouta janggi toon ha heeɓi bag muɗum ari ɗo e Dakar mbaɗɗa formation ma ha paari
Senegal na ben kewi du ko bran lo holno natir da e ko gonda ko dum hande ha nyittida do bele won won para gor mo jogida gondo e lam he cette djumuma wodi ko nawma wala competence ma nawma ton wala ko do e men wawi di enda c'est vrai que won won be ton ko bandirabe mais neddo ko walluma ko fof sa ala gandal a ala experience a ala expertise ma wallo yettaaki mi yeyi do ha ganduda e der enda ko e responsable uji ndeeno donc wadde experience on wonno donet e mi woni ton mi liggimo ton hay kambe e be mbawi setade hol golle manmi ton e ngoppum ton e yimbe kadi mo liggindirtunom ton donc c'est vrai ko duminama ko mais won so bere won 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 pousse doma kon ko djibbi ko competence ma ko ma do en bi so lekki towi tan manda so neddo towi tan wondo wondo ngabbi wondo ngabbi donc wiitaami walla kon kam ballu gongol taw ko be djogi diplome jam taw ko be wodi formation am solide et aussi taw kadi no garmi det won mi wadani sentir bere walla parce que gondo ton c'est vrai ko bandirado mais ar tan gondume yimbe mo taw mi reton tan ban mi djol ban mi intégré horam donc ligimi résultat ji ndagmi di aussi ndan ja hen bi da yiti do ha cankal leedi odo nyanda belgique ko nyanda ko wadou de formation belu beedou de gandal na wono ma e ni jami de cagal leedi ko beedou de formation a jam pour me wawa wawde danji hen haqiqa holno dum don ligorte parce que aussi buri bonde fo ko neddo liggo hun taw anda holi ko wala dum gandal e kadi ne wiya yimbe be yo jangu yo mbaa beedude gande mumen do gandal yi fu do woni fu hayso ko sin do neddo ya ton ha abbo do nawno ham ton e liggo ya do beedude gandal mais aussi be jogi amen jogi no ton des partenaires kambe kadi be no beedno dum no wiite ni beedino wirtidi dum ha be ya tonet e ko dum ngatuda ha joni jukuda ko hen ada jok ada liko he me mpada fur ko sikki parce que sikki ko nyanga nanoda ko fo won ko heewi edo ko so tawi neddo woni den yanke kala ngesa bo waawi remde so soñi ko furo faani dum atank su ko debbo hol hande ko mbadda e der wuro man ko ganda ko robe ni timto ema hey ada ni ko liggeyamo ko nyum hokku no ham sens mo ganda be reya hay partout dans le Senegal e kadi enda ko non wuruno no no arinde ha en yahe amin jogi no son activité mo ganda koy département Podor e kadi activité ji koy der der gure de don burno hewdu wonde parce que ndema sa haali ndema kam awa hen yaltinde gede na gede gede ji diddi fof e ngaw e ngayna donc wadde e rewbe be don wonbe don be ko be burno mi wawde liggindirde dal ko faate autonomisation ko faate jellide de leadership ko faate hunde ke hewnde on formation aji kewdi mo ganda hebnoji kewdi mo ganda mais min baddi dum ton e cadre mo liggotom ne neddo wawa bamtaade gaga taw nokku mo bamtaaki min ko dum no wonno philosophie am e der do gonnom do be liggo mi habaten tout temps kalko ari yo waw fere berma nokkam wala diwanamo waw hen danji rewbe aussi mbaw parce que baw hen yidi koy mu men ko dum addi ha be liggido e mabbe ha ne mais est ce que webe ni ma parce que no fo de gandi ko woni fuura a tanko suba debbo taw ko dubi chapantere yarta da wala moy chapantere wala chapantere pawde jaha fuura ngara ndiya ada wala rawbe no goni leadership wala rawbe no pinniri ada wala rawbe no gandiri holno bawi dañande ko men taw bada dépendre e gorko melo dum webe ni no ma adam be garda de hey adan kam adan di kalko fuddode ko hunde mo ganduɗa kala ko fuɗɗete weɓani kala kadi ara hen aussi ene waɗi surtout enen fuuta eɗen jogui valeur aji men eɗen jogui ko ganduɗa enen ko ɗum gumɗen eɗen jogui ko ganduɗa ko ganduɗa ko ɗum tawa ɗon te yimɓe nangui hen ha tiiɗi te min aussi ɓe nangui ɗum ha tiiɗi kono neɗɗo a jaggat ko moƴƴi ko goppa ko boni ko moƴƴi ko kala ko ganduɗa ne nawma yeeso mbaɗa hen daroɗa hen taw bonnata adama taw bonnata diine ma ko ɗum waɗi no programme uji ɗiɗo gari ɗe kala ko moƴƴi hen ko wiyete potal ko wiyete ko jellita debbo ƴettumi ɗum ndondimi ɗum jinmi nawmi toonete mbawmi banmi hen keblumi hen rewɓe
hol bangi mo keblu daa mi hebli bi surtout bangi leadership bangi leadership parce que hande kalko leadership hokkani e deb bawta danji haydar sa wonani leader do gonda do activité ma leadership wona politique neddo d'abord a wona a jogoto confiance e hore ma en jogoda leadership e hore ma mbawa wadde hayso kada yeeyo wala hayso kada rema hayso kada ayna taw adi jogi hen pellital mo ganduda hay goto wa dum bonnandem dum non dum wadi e nder dum do nek dum burmi e heblu rewbe be duubi mi hebli bi hen ko heewi bom parce que wana ma wana duubi sappo ko ngoni ko enda parce que mi hala ma joni mi natti wonde enda mi ton men gare o don de don tobbe e donc ko ngonnomi ton ko dum don jinnomi heblu rew parce que no ngarmi de mi tawi leadership wala ngardingu rew wala rewbe ciusa yaade ene bada activité en heddino hayji yeltude galle yaade formation ngaji wala yettude parole e public en heddino en jogino e hay reñoji den so reño wuro noddam ko worbe tan ngara yetta parole ko problème be yetta so non seulement worbe ngarata dabo den be ngarata no bo alen sa arata kam bo ma halta mais do joni be batti ko arde e mi fusan nobe yobe ngarbe tawto re reñoji après hala ka ko après joni non e der formation ngaji be batti yettude parole worbe kadi kebla pour ha mbaw hukkude place rewbe habe mba waddu men fortifier c'est important donc dum woni wonno ligoyam ligeyam ton den didon dubi ko rewbe hewbe mi yaltini dum en ha mbawi jogade hande fit dara ciusal ha mbaw dara di bi hande en jaa e rewdo no hunde ko jo ha keba ha e donc machallah dum c'est très important parce que den gadden en furan ko be ne ciohli dum ne fe so diwi dum bi da ko dum do foye den gandi ligda dum ko der endane yaltuda der endane joni hol to gonda en bon ngumi de enda ko me badado nomi comme directrice de la vie universitaire okay. de l'université Amadou Mokhtar Mbou nawi kam ton non ko politique nawi tam kon ko cheikh docteur cheikh Oumar Ane cheikh Oumar Ane eh donc yi darndam no ndari minde e der politico ko on aussi amel ligindir hen ko he totti kam ngal don gedal der o don université kesso gondo do e Sénégal eh ko dum modi kam ummade enda ngandumi rewbe be wala gure den ciokli changement en ciokli sukabe deribe finbe andubi wawbe nawdi himbe be yeso wawde nawbe communauté woni rendo go mbaw famde won hen ngandumi changement o wona goddo addan dum min tawr ko ton jeyam ko ton jibinaami ton nonu min ni ponmi ko daraade me wawa yoltude hujjaji e rendo amen e wuro amen mais aussi surtout sukab e rew dum wari den tan 2014 woni hen avant mais 2014 arinde den non bi mi il faut mi je e tabatebe be ha mbawa wiyade yoltude hujjaji won hen e der commune mo gadi sanche wadde non ena mbayi wadde maro ko 2014 tan burda wadde hen fokish e politico ha danja ko den wad den poste da candidat tank wonde no men ngoni de conseil no be dominde biya kambe il faut
debbo waawa dañe dañe surtout joni wiite ko parité debbo e gorko dañe représentant mum e bureau municipal o ɓen ɗon ɓe kamɓe ɓe cuɓi kam ɓe cuɓi kam mi noma ko ɓe suɓiɓemi min comme étant comme adjointe mabɓe eyi 2014 kadi noɓe mbaɗi kam nde noon mais ƴettumi ɗum ko avec ko mbiyata ko tuba wiyata philosophie min fo yani hen da ngandumi ko fodde ɓe kokki kam fodde fodde kadi e teddungal dasataake ronde so neɗɗo ƴetti daande mum ƴetti konngol mum tottima ƴetti yakar mum fayema donc wonɓe poɗɗa nawde ɗumen surtout responsable to poɗɗo noon a tanko suko debbo eyyi donc wadde nden nomin jooɗi nde mataw mi addi toon hebluji kadi kewɗi hebluji kewɗi holno debbo waɗata haa daña autonomie ɗum ko wuro ngo fof e banggue mairie o banggue mairie o banmi ko darnimi ko groupement ji rewɓe mban keblumoɓe mballumoɓe heɓe nayyi kayitaji haaɓe mbawi dañde des financement eɓe liggo taw ko mairie o waɗataɓe financé wona mairie o watta financé kono kañum addanta ɓe partenaire uji mairie o une partie mais aussi soɓe jeehi e institution ngaji financiére eɓe jogui kayitaji mabɓe eɓe jogui projet ji mabɓe ɓe mbaɗe financé eɓe liggo henete eyyi donc ɗum ɗonete mi darima hen ko heewi mi darima hen ko heewi aussi réflexion mo ganduɗa maternité rewɓe par ce que debbo sene jibina nde foti ko waɗede ɗo seni eyyi foti waɗede ko ɗo ganduɗa ɗo yaaji donc min garno nomin gari nde min tawi maternité amen ko hunde mo ganduɗa c'est pas ko ɗuminani no fewi min porti on combat ha hande maternité o fewnitama no foti ni hamin codanama écho ji mi jahatno ko Saint Louis walla mi jaaha Richard Toll pour wadde écho hande rewɓeɓe foof han département o hewɓe hen so donki dañde écho jumihen garata ko gueɗe ko wadde ɗum wadde toonete donc ɗum ɗoji kewɗi waɗama toonete tawi banggue politique mo mbatta voilà donc taw ko min e rewɓe gondumɓe e maire amen aussi de nanen amen somin gaddi hunde ene heewi yaadude amen hen e oɗon fannu donc ɗum waɗi kankone o waɗi ɗum facilité o wawi o addi ɗum e gonko e henete kadi financement ji kewɗi aussi min mbaɗi feere hamin gaddi ɗum toon ene continue mo ganduɗa woni tan koye wuuro ngo ni ene liggo ɗon ha liggo ɗon enen foof eɗen gandi yimɓe kuccani ko élection ngaji local en tant que deuxiéme adjointe maire neɗɗo ne heewi wiide neɗɗo foof ñaagui Allah ko wadde taaɓe yesso wona taaɓe caggal so neɗɗo woni deuxiéme adjointe maire haqqille makko wonoyde ko wonde premiére adjointe maire walla haqqille makko ne wawi yeyde ha wonide wiide mum mboɗo yiiɗi wonde maire holko holɗo élection ngaji ɗiɗo local holko woni hen yiyandema holno woni ko fandare ma tant que an debbo suka gonɗo kadi e mairie o déjà eyyi min kam fandarem aɗa andi no ƴetta nde moni foof posi candidature mum wi ko ene wona min wonnomo gondumo amen nanodiri holmo gonduɗa gondumi koye maire o Mamadou Amadou Boly Sow eyyi minen liggiri guil 2014 minen gondi e ko neɗɗo mo ganduɗa ɓe jogue makko confiance guila nden teɓeɗe andi maire foti tan ko dañcude banda goɗɗo ha waɗa ko waɗa hoorema wawa jokkide projet ji fuɗɗiɗi kadi watta to confirmé hoore mum wadde min guila nden mbimi koye makko tan yaadam somi yaade makko min gañima mi rewa e makko directement nden mi jaɓano min mbaɗa appliqué parité mbiɗa anduno parité o en 2014 no vota en 2010 ene fonno waɗede appliqué mais pour yimɓeɓe ndeeƴa mbimi c'est pas grave hoto mbaɗen appliqué yo won gonɗo min mi rewa caggal mum ala probléme donc comme ko neɗɗo ko janggo tan mi wawa hen janggude mais ɗo joni wonko jangga hen voilà wonko anda hen donc mi sikki tan so gañama so Allah jaaɓi ko min rewata e makko so Allah jaaɓi inchallah inchallah yalla newno en tant que debbo en tant que suka so tawi Allah waɗoyi ha ɗum waɗoyi a jooɗima a woni premiére adjointe maire mo gueɗe santié hol projet ji joganoɗa rewɓe hol kadi ko miijiɗa ɗum ɗo ganduɗa sa waɗi ɗum e nder gueɗe ma debbo foof yi hen hoore muɗum eyyi min kam projet jaam e nder gueɗe ene kewi kadi ko ganduɗa mbeɗe yiiɗi rewɓeɓe ɓe ɓeydo dañde place ɓe ɓeydo dañde place ne fewi ha joni ko mbiyaten ko hebloji mbaɗama goɗɗum waɗama mais cuusal ngal ne heddi mbeɗe yiiɗi ɓe daña min daña des femmes leader mo ganduɗa taw janggo
ene mbaawi fotnaade won hen nokkuuji ne mbaawi jogaade charisme ngannduɗaa taw ne mbaawi jogaade golle wuro ngo min njiɗi aussi ko min ƴettita taw ko sukaaɓe ene dañ hen geɗe haa timma min waɗa des projet mo ngannduɗaa taw ko sukaaɓe ɓee sukaaɓe noon so mi wii noon wonaa sukaaɓe worɓe tan sukaaɓe rewɓe aroɓe ɓe dañɓe 18 ans haa dañɓe 25 ans taw ne mbaawi portude projet ji mo ngannduɗaa taw ne mbaawi heen liggaade ene mbaawi heen dañde en ƴeewi hannde jannde nde wonaa yahde jannde université tan waɗa ɗum ɗo cursus universitaire juuɗo tan hokkata neɗɗo liggey min njiɗi ko waɗde e sukaaɓe ɓee ɓe ngona ɓe mbaawa wonde fitiram golluuji koye maɓɓe ɓe mbaawa montude entreprise uji maɓɓe ɓe mbaɗa créé leur propre entreprise ɓe mbaawa heen liggaade min njiɗi kadi ko rewɓe ɓee mbaawa jogaade pine keewɗe kamɓene ɓe mbaawa heen dañde ɗum ɗoon min vraiment ko heen min njiɗi liggaade par ce que nokku mumen ngonɗi o amen mbaawi waɗde créé liggeyaaji keewɗi so état walli amen meeri noon wonɗo haaɗi mais état il faut waɗa renforcé wonɓe toon ɓe liggotooɓe ɓee toon mbaawa addude kadi des financement minen min mbaawa waɗde ɓe accompagné ko noon yarata mairie waawaa hokkude liggey voilà donc mairie waawaa hokkude liggey donc minen fof min ndi ndanndirade jaɓɓal haa état waawa amen wallude ko min njiɗi ko e projet ji en tant que debbo kaɓantooɗo dimaako rewɓe en tant que debbo dariniiɗo rewɓe hannde duuɓi e kitaali eɗen nganndi politique o ene wiyee parti ji mbaawɗo wonde ɗii fof rewɓe doole maɓɓe ne keewi heleede ɓe keewaani heewde heen doole par ce que worɓe ne kiibiiɓe heen aan holko woni heen nden yiyannde maa holko mbiyataaɓe kadi aan mbela aan waɗi ɗum subir e ndeer parti politique mo ngonndaa o eeyi aɗani debbo kam ne farwi tan surtout debbo waɗoo politique te politique naamnii ko kaalis politique so a dañaani indépendance financiére a waawaa dañde ko mbiyata ko indépendance politique so hokkiima mandat tottiima luɓiima gite kañum ƴeew wiyatama ƴeewa laarɗo ndaarɗo yete ko ɗum waɗi minen rewɓe ɓee wonnoo min ngalaa kaalis amen mbaɗee chantage uji amen mbaɗee amen ñoƴƴee amen kiiɗe amen mbaɗee huunde fof e politique o ahan on waɗee sibir sahaa fof heddotoo noon aan debbo anndu ko njiɗɗaa kadi cuusaa kadi cuusaa kadi pression hoto waɗ cédé pression kadi debbo won jogo fayida hoore maa politique o ko gasata innde nde heddoo goonga hoto jaɓ chantage hoto jaɓ famɗineede doole hoto jaɓ fijireede sur tous les formes neɗɗo a jogoto personnalité hoore maa so gorko wii njiɗaa ko worɓe njiɗi koo so a yiɗaa ko worɓe njiɗi koo ɓe pijir maa so gonngol arii saɗa haalee ɓe ɓimɗu e hakkunde maɓɓe mbiima ndi donc debbo aɗa foti anndude aan ka debbo ka enen njibini enen njigiini kala chef d' état ji enen njiɗiini waliyaaɓe enen njii donc aɗa foti anndude aan hoto ngummiɗaa politique waɗtaa neɗɗo bonde politique bonaani ko neɗɗo bonnata hoore mum goonga politique waɗiraa ko pour haa nafa men pour haa finndina men pour haa dañen ƴellitaare haa mbaawen wonde kono rewɓe men ɓee sahaa ɓe njiɗi tan ko ɓornaade e poɓɓan yimɓe walla ɓe ƴettee ɓe pawee dow debbo goɗɗo eɓe kaɓoo ɗum ɗum noon e poti heen yaltude e poti ko wallonndirde haa ɓe mbaawa wonde so ɗum ŋattaa hen eyi en ɓeydato hiiɗeede ñande fof te ma yii ñande fof debbo wii ma hannde mi waɗii renoncé ma candidature pour on noon a faamii c' est parce que en ngalaa on indépendance c' est parce que aussi en ngalaa analyse politique mo ngannduɗaa mbaawoo men rewde heen il est temps ko njogoɗen rewɓe ɓeeɗoon dariiɓe suusɓe no waɗi suusɓe fellitɓe mais so ɓe njehii en certain niveau tan tan huunde nde cuusal ngal ne manque voilà par ce que neɗɗo so tawii a suusii anndi ko njiɗɗaa wonto neɗɗo waawa nawdema ko ndokkaɗen e fuyo hojo maaji kuuɓi konngol ma mbayniiɓo inchallah ngaren gudden yewtere nde haa sahaa gon eyi ko weltanaadema rek Sali ko weltanaadema e invitation o kadi e arde ɗo kadi e weltanaade équipe wonɓe ɗo ɓe fof ngarmi nde ko fijirde tan e jaleele kadi e weltanaade yeeɓooɓe ayaaro haalirde Pindi TV
ko vraiment ko ko weltare no feewi kadi tem odo mu kaldude no ko tem baddo fayide kadi kadi ko huuni mo ganda ni fur wadede ha kala pour ha hirjina rewbe wonbe be e langouji politique ha be mbaw joga yultudu hujjaji mabbe ha be mbaw dumin donc be wad mo remercier émission be duwan man holno yarata yeso ha mbawen hen woddude émission ngaji neeta do rewbe kewbe tawne kala parcoursuji kadi na rendo ngo amina tu rendo hal pular rendo Allah jaara ma jaara Allah jaara ma jaara ma sidi ba anna weltana ma no rambe emission en jetti Allah en jetti bandiraabe yebi yonko fo gilo do leendi hay ciagal leendi woni kewden jidi ko so tawi muyno ami ha ngam du yodi tan ko yumo jagge balabe de wadde non so pindi yettima do ciagal Allah en laadu me ciagal darnube pindi yetti jawdel mum en yetti gandal mum en yetti peejum mum fo ne bade hen onon kadi yebi yonko be jaggo ben ha tiidi odon jeya hen wadde min gala gaflo modon Allah jaara mon jaara kala ko fewe yewtere de ko Allah subhanahu wa ta'ala kala kat ko ngakki hen ko enen ko wonan burane den nyaago bandiraabe yalla hokken tawede kadi yewtere wonde e jonde wonde kadi invité goddo jam do jam les jam do hakkundo jam ol tan dumemen Allah jaara mon jaara hayyo yam yo hayyo yam ye